أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، musidɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe l'Islam, ɓawon yettude Allah subhanahu wa ta'ala, du'ano nelaɗo makko on sallallahu alayhi wa sallam, kanko e ɓeygure makko e sahabaɓe makko ɓen fof, e kala jokkuɗo laawol ɓeɗo ila yawmil qiyama. Musidɗo moɗon Abdallah Diallo Bruxelles salmini on salminago diina, salminago l'Islam, salminago yimɓe aljanna ka aljanna. Yo Allah waɗan on fo meɗen e kala heɗitoyiɗo nde yewtere ɗo, feƴƴino yewtere nden, gollitiri yewtere nden jeyaɗo e yimɓe aljanna. Mi toriki Allah o nawnare ko ari fewndo coronavirus, yo Allah dandan, danda en fo meɗen, danda julɗo e kefero nde nawnare ɗo. Nawnuɓe muɗum ɓen e julɓe ɓen fof, yo Allahu on ndikkinɓe fatiɓe ɓen fof e julɓe ɓen. En toriki Allah subhanahu wa ta'ala on, yo Allahu waɗ ɓe yanɓe shahidi, yo Allahu on dandu nde nawnare ɗo julɗo e kefero, yo Allah naɓude kadi lorrata julɗo e kefero, ya rabbal alamin. Haray min ngari ɗo hande kadi kikiɗe ɗo, haray darsu meɗen on jowaɓo on e fii ko yowodiri fii suumaye on ka page meɗen Facebook ɗo, Laawol Kisal. Inchallahu, yo Allah hisin en fo meɗen, hisina Laawol Kisal, hisina dendagal radio ji e page ji wonɗi e noddande fii l'Islam, innahu waliyu zalika wal qadiru alayh. Musidɓe julɓe tedduɓe, haray wano no fodirnoɗen non, en yewti e toɓɓe feƴƴunoɗe ɗen, mi andintina ɗe ɗo e ko ɓuri e yawude. Haray en wanno programme ji ndan, waɗɗen toɓɓere aranere nden honɗum, ko honno jaɓɓorte lewru suumaye, ɗum non en yewtuno toɓɓe 15 ɗe waten jaɓɓorde suumaye. Toɓɓere ɗiɗaɓere nde waɗuɗen ɓure, ko goɗɗo heɓata si o hoori kon ko tawoyta janngo nyande o wawana hoore makko, ɗon kay waɗɗen toɓɓe 15. Waɗoyɗen ɓaawo yewtere tammere nden fii suumaye on, ko wi'uɗen nafooreeji ko goɗɗo heɓata ka ɓanndu muɗum, e ka cellal muɗum, e ka wondigal muɗum, niveau social, haray ko heɓata ko waɗɗen ɗon kay toɓɓe 15. Ɓay toɓɓere honno yewtere nayaɓere nden ko wannoɗen ko ñaawooje korka kan, waɗɗen sartiiji ko hombo korka woni ko waɗɗi, waɗɗen ko honɗum woni tugaale korka, waɗɗen sunnaaji korka, waɗɗen kadi bonnayɗi korka, waɗuɗen kadi ko honɗe, ɗuma, honno bonnayɗi korka ɗin kadi foppe muɗum yewɗen ɗo. Hande hiɗen yew jaabaade ɗo, yoga e lande ko jama on landi ko yowondiri fii suumaye on kon. Haray noon jaabagol landal ko tippugol e aya Qur'ana e dalil. Haray, "Fama kana min tawfiqin fa min Allahi wahda, wa ma kana min khata'in aw sahwin aw zalalin aw nisyanin fa minni wa min ash-shaytan, wallahu wa rasuluhu minhu bara." Haray kala ko mi hawrondiri ga e sawaba, haray inchallahu ko immorde e Allah. Si faljere waɗi ga, haray ko o wonɗo e wolde ɗo woni ko falji, inchallahu haray miɗo tori faljitede bi iznillah. Landi ɗon landi, o inni landal aranal ngal, ko honɗum woni ñawoore on neɗɗo weetuɗo bimbi. Hara o ñaamaari, o yaraari. O tawa non nden ñande ko goo suumaye. Kanko fewndo o waalotono, hari o anndaari weetay ko suumaye. O waalo non haa weeta few, o weetora. Weetoya tun ɓeyni, "A, lewru ndun nde ndu yiyano kiikiiɗe, hannde ko goo suumaye." O ñaamaari, o yaraari. Jooni non ko honɗum wonta ñaawoore oo ɗo? Haray karamokooɓe ɓe inni, wo oo ɗo haray ko waɗɗii mo hannde kadi ko yo o jogito. O ñaamata, o ñaamata, o yarata, o renndata, kono non ñallal ngal kadi o yoɓitoyay ngal. Ɓe inni ko fii honɗum, parce que o waalodaano e anniye. Kala mo waalodaari e anniye, yo anndu haray korka alanaa mo. Landal ɗiɗaɓal ngal, ka anndal ngal juutingol, ko honɗum woni ñaawoore on sonnaajo wo laaɓuɗo ñalorma suumaye? Fewndo suumaye on fuɗɗoto hari himo fiilaade. Jooni non, hoore balɗe ɗiɗi, balɗe tati, balɗe nayi, ka balɗe jowi ɗen o laaɓa ñalorma suumaye. Oɗo ko honɗum haray faɗɗii mo? Karamokooɓe ɓe inni wo oɗo haray ko faɗɗii mo hannde kadi, wo haray ko ñaamugol ko hedditi e ñallal ngal kon hannde kadi. Oɗo haray huunde alaa inataake ɗo, yo jogito hoorugol ngol, ko yo continue ñaamugol ngol, ɓay ko ɗum wonnoo ko fuɗɗornoo. Landal hikkiingal ɗon nan, ko honɗum woni ñaawoore gosagol maa hombitagol wo ñalorma suumaye? Haray karamokooɓe ɓe inni wo ella alaa nde goɗɗo gosoto ñalorma suumaye, ella alaa kadi nde o hombitoto ñalorma suumaye, haray hino sella. Haray non karamokooɓe no lurri e muɗum seeɗa, kono non haray ko ɓuri e jiccugol kon, haray tigi tigi on ɗa waawi gosaade, si ɗa waawi wattande hakkille hara feƴƴoyaari. Gosagol ngol hino sella, kono so a woni haa wo feƴƴoyi, a waawaari jogitaade, haray hannde kadi bonni korka maa kan. Ɓe ni o ko honɗum woni ñaawoore on mo turre awƴi ɗum ñalorma suumaye. Ɓe ni wosi turre awƴike goɗɗo, foppu yalti hande kadi, waɗaari va et vient, yaha yiltito, yaha yiltito, haray ko yo timmin korka makko kan. Amma noon si o looƴitike, o teyke pas o looƴitike, ma goɗɗum ari yiltike, ari yiltitike, wo ɗum noon haray hande kadi no waɗɗimo yoɓoygol. Landal hikkingal ɗon ngal, ɓe ni wo ko honɗum woni ñaawoore on weetiduɗo e longal. Masalan, o hoyɗitike jemma, ma ɗum o rendi e sonnaajo makko on jemma, ma ɗum sonnaajo on kanko, o rendi e sonnaajo makko ma o hoyɗitike. Yahoya non haa weeta wees hara o lootaaki longal. Wo haray ko honɗum woni ko waɗɗi o ɗo? Wo ko waɗɗimo kamɓe ɗon ɗiɗo non, haray hande kadi ko lootagol ngol longal, haray continue a korka kan, hay huunde waɗɗaaki ɓe bonnaari korka kan. Ko non kadi sonnaajo wonɗo e fiilaade, si o laaɓi pos ado fajiri on feerugol, kono o ronka lootaade longal ngal haa fajiri on feera. Si fajiri on feeri, ko waɗɗimo hande kadi ko lootagol longal ngal, continue a korka makko kan. Fii honɗum ko o laaɓuno ko ado subaka on, kono ko woni o lootaaki. Yon non ko konta haray ko laaɓugol ngol, wona lootagol ngol. Si ɗum ɗon feƴƴi, wo ko honɗum woni ñaawoore on taƴuɗo ñalorma suumaye, kono non hara ko sabu nganto. Ɗo ɓe jaabike ɗo no laaɓi déjà taw. Wo haray mo taƴiri ñalorma suumaye sabu ngonto, ko waɗɗimo ko yoɓitoygo si suumaye on lanni. Masalan, wonɗo e muyninde, ko sabu nganto. Reedujo, ko sabu nganto. Nawnuɗo, ko sabu nganto. Wonɗo e seteyaagal, ko sabu nganto. Ɓeeɗo fof si ɓe taƴi, ko waɗɗiɓe si suumaye on feƴƴi, haray ko ɓe yoɓito. Ɓeyni oɗo joni wo ko honde tuma sellanta en taƴugol si ɗen e seteyaagal, c'est-à-dire si ɗen voyage ude, ko honde tuma sellanta en taƴugol. Ɓeyni wono sellana en taƴugol si tawi hiɗen e seteyaagal, kala ngal seteyaagal, c'est-à-dire voyage. Si ɗen voyage ude hande kadi, kala voyage mo wonɗa e voyage ude, hara ko voyage dagiiɗo, hara no sella ka julde nden ɗuyte e on voyage ɗon, no sellanama kadi haray ka taƴa kadi korka ma kan, yoɓitoya on say si feƴƴoyi. Si ɗum ɗon feƴƴi, ko honɗum woni ñaawoore on taƴuɗo ñalorma suumaye, hara o tewi, tewo pas, ñaama ñalorma suumaye. Ɓeyni o ko waɗɗimo taw, hino waɗɗimo bakkatu wi mawnu ngi taw, ko andino ngi fota taw ko Allah. Kono noon haray adanu on taw haray ko kaffara. Kaffara on ko rinɗingol daande. So tawi mo mari maccuɗo ma korɗo, haray ko yo rinɗinɓe. Si tawi ɗum noon ala, wo haray ko yo waɗu kaffara, haray horugol lebbi ɗiɗi jokkondirɗi. Si ɗum ɗon ɗum annaki, haray ko yo ñammin miskinɓe 60. Wallahu alam. Haray si ɗum feƴƴi ɗon, landal hikkingal ɗon ngal ɓeyni wo ko honɗum woni ñaawoore on neɗɗo ñawliɗo suumaye, o maaya noon hara o yoɓitaari. Karamo ko ɓen ɗo hiɓe yehi ɗo konnguɗi tati. Ɓeya ɓe inni wo googo on taw gooto horantamo. Woɓɓe ko ɗon woni ko ɓe yaari. Ɓeya ɓe inni wo haray ko yo etane, yo waliyu makko on etanmo. Ɓeya ɓen ɓe inni wo haray ko yo waliyu makko on horanmo. Bi mana ɓeeɗa inni hay hunde fawaaki, ɓay o maayi, o maayi. Ɓeeɗa ɓe inni haray ko yo horane, ɓeeɗa inni haray ko yo etane. Kono noon haray ko jicci kon e ɗi konnguɗi ɗo, haray ko yo horanmo waliyu makko on. Sabu Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki e hadis wo, "Man mata wa alayhi siyamun sama anhu waliyuhu," rawahu Muslim. Wo kala on mayɗo hara korka no fawimo, hara yo waliyu makko on, hara yo horanmo. Si ɗum no feƴƴi, wo ko honɗum woni ñaawoore on wedditiiɗo fii yoɓidugol lewru suumaye ndun, haa suumaye goo kadi naati tawi ɗon. Masalan, o hooraano suumaye feƴƴuɗo on, o wedditoo kadi ñande wee ko janngo, hannde ñallal ngal no juuti, janngo hingal raɓɓiɗi, o wedditoo ɗon haa suumaye goo kadi naata. O haray on non ko honɗum woni ñaawoore makko? Ɓe inni oɗo, ɓe inni wo haray ko yo yoɓitu suumaye on, kala ñallal ngal kadi ngal o yoɓiti, o yiltoo kadi o etana ngal. Ko ɗum woni pénalité on, sabu welsindaare makko on. Ɓe inni ko honɗum woni ñaawoore on sonnaajo sowiiɗo, ma on sonnaajo wonɗo e muyninde. Ɓe inni oɗo sonnaajo wonɗo e muyninde on, so anndi o so muynini boobo on sonjoto ko yo taƴu. Sowiiɗo on so anndi kadi boobo on sonjoto ka nder reedu haray ko yo taƴu. Jooni noon laawi ɗin non ɗon karamokooɓe goo ɓe inni wo ko yo ñammin tun si suumaye on feƴƴi, wo haray o yoɓitata. Abdullahi ibnu Umar on non ko ɗo woni ko yaari. Karamokooɓe ɓe inni wo ko yo yoɓitu haa o gayni, ko yo yoɓitu tun o ñamminta. Imamu Abu Hanifa oɗo kadi ko ɗo woni ko yaari. Karamokooɓe goo ɓe inni wo o yoɓitay haa gayna, o yilto, o ñammina kadi. Imaamu Shafa'i haray kamɓe ko ɗo o yaari. On sey noon nayaɓun ɗum ɓe inni wo sowii ɗon, ɓe senndindiri. Ɓe inni sowii ɗon wo ɓee ɗo wo ko yo yoɓu tun o ñamminta. Wonɗo e muyninde on haray on non kadi ko yo yoɓitoy tun, on non kadi o ñammina. O yoɓita, o ñammina. Jooni non haray ko honɗum ɓuri jiccude e ɗii konnguɗi ɗo? Sowiiɗo on wo, wonɗo e muyninde on wo, si ɓe ñaamirii sabu hulangol boobo wonɗo ka reedu, maa boobo wonɗo e muynude on, si suumayee on feƴƴii, haray ko yo ɓe yoɓitoy tun, wallahu aalam. Ɓe inni lanndal hikkiingal ɗon ngal ko honɗum woni ñaawoore on mawɗo, maa on, maa ɓen yummiraaɓe ronkituɓe, tawata haray hannde kadi, honno? Ronkituɓe hara hannde kadi ɓe waawataa hoorugol ngol. Ko honɗum woni ñaawoore maɓɓe? O karamokooɓe ɓen ɓe inni, woɓɓe goo no ton ɓe inni ɓe wonndema wo haray ɓee ɗoo ko fawiiɓe ko etugol. Wano Imaamu Shafa'i, Imaamu Abu Hanifa, ɓee ɗoo ɓe inni haray yummiraawo, kañum ma e mawɗo mo waawataa hoorugol, ɓee ɗoo haray hannde kadi ko ɓe ñammin. Karamokooɓe goo ɓe inni wo ɓee ɗoo haray ñammingol fawaaki ɓe. Alla adduɗo korka on ko on addi kadi nayewu ngun e hoore maɓɓe. Haray ɓee ɗoo haray ɓe yehi chômage hannde kadi. Ɓeeɗa ɓe inni, Imam Malik kanko inni wo no yiɗi haray yo ɓe ñammin. Haray non ko ɓuri jiccude e ɗi konnguɗi karamokooɓe ɗo, ala rajihi wallahu aalam, haray ko yo ɓe ñammin, haray ɓe yoɓoyta ɓay ɓe waawata hoorugol. Yo Allah jaɓan ɓe ko ɓe hoornoo ko feƴƴi kon. Si ɗum ɗon feƴƴii kadi, wo ko honɗum woni ñaawoore on rennduɗo e sonnaajo muuɗum on, hara o yejjitu? Hara o yejjitu. Ɗo karamokooɓe ɓen, woɓɓe no inni ɗo, haray huunde fawaaki mo ɓay haray o yejjitu, wano a ñaamuɗo yari on. Kono non ɓee ɗo ko ɓe inni ɗo, haray no fawi mo kaffaara rinɗingol daande maa hoorugol lebbi ɗiɗi, maa ɗum haray ñammingol miskinɓe 60. Ɓee ɗo inni wo ko honɗum woni ñaawoore, ɓe lanndi ko honɗum woni ñaawoore on ñaamuɗo maa yari ñalorma suumayee, kono non hara o yejjitu. Kono yejjitugol ngol ɗo naa yo ɗuuɗu de ñande be ñande. Yeggita ñaama, yeggita yara. Si tawi hara on tigi yejjitu ko ɗuuɗi wo, ko jokkondiri wo, haray ko Allah ñammini mo, ko Allah yarni mo. Kono non Allah no anndi si o yejjitu e si o yejjincini. Jooni non mo ñaami ñalorma suumayee, hara o yejjitu, maa o yari yaraade ñalorma suumayee, haray ko waɗɗii mo ko timmingol korka makko kan, innama at'amahu Allahu wa saqa. Ko Allahu woni ko ñammini mo, ko Allah kadi woni ko yarni mo. Lanndal hikkiingal ɗon ngal, wo ko honɗum woni ñaawoore on gorko maa sonnaajo yiiduɗo e ɓeyngu muuɗum ñalorma suumayee nde wootere, maa ɗum nde laabiiji buy? Ɗo lanndal ngal haray bee ngal laɓɓinee seeɗa. Si goɗɗo yiidii e sonna muuɗum ñalorma suumayee nde wootere, ñalorma suumayee ɓe yiida yiidande wootere e nder ñalorma on, hino waɗɗii ɓe kaffaara gooto. Rinɗingol daande, maa hoorugol lebbi ɗiɗi, maa ñammingol miskinɓe 60. So yiidii e sonna makko ñalorma suumayee, e nder ñallal gootal ngal nde laabi tati, laabi nayi, laabi joyi, haa ka hattoyi wo, ko waɗɗii ɓe ɗon kadi ko kaffaara gooto pet. Fii honɗum yiidande nden ko e nder ñallal gootal waɗi. Si tawi non ɓe yiidii hannde nde wootere, ɓe yiidii janngo kan nde wootere, faɗɗi janngo kan nde wootere, fow ñalorma suumayee, no yiidanɗe ɗen ɗuuɗiri wo e ñalɗi ɗin no ɗuuɗiri wo, ko non kadi kaffaara on kan kadi o multipliorta. Ɗon haray ɗon jooni, si tawi ɓe yiidii balɗe tati e nder suumayee on, haray ñallal bee hino waɗɗii ɓe waɗugol kaffaara fii ngal ñallal ko ɓe yiidi ɗon kon. Lanndal hikkiingal ɗon ngal, ɓe inni wo ko honde tuma korka waɗɗotoo paykun? Wala, ko honde tuma waɗɗotoo, korka waɗɗotoo haray paykun? Haray korka hino waɗɗoo paykun saanga kala tuma nde kun hellifaa. Dewe ɗen ɗe fop majje non, ka kun hellifaa wo haray hannde kadi kun iwii paykun, kun wonii hannde kadi mokoba. Haray kala ko waɗɗii neene e baaba kon, haray waɗɗike kun kankun kadi. Ɓe inni ɗo non ko honde tuma waɗɗotoo, e anndi ɗo hellifeede paykun gorun kun, haray ko piiji nan, gogo on ko hoyɗitagol on, so waalike o hoyɗitike, kanko e debbo hiɓe renda, o fini o tawi mani on yalti, haray paykun kun ko holli hellifaama. Ko duuɓi makko ɗin fanɗi, o ɗa duuɓi ɗin ndaarete ko hellifeede nden. Maa ɗum si en yi'ii leeɓi ley wuddu ɗin, leeɓi fuɗi ka ley wuddu paykun kun, hakkunde wuddu ndun e awra on, leeɓi yi'aama ɗon, maa ka leeɓi ka ley nolki, haray paykun kun kadi kun hellifaama, duuɓi makko kun ko kun fanɗi o. Haray ko yo kun hooru, kun juula, si feere no woodi, haray kun hajjoya, haray kala ko waɗɗii neene baaba waɗɗike mo kadi. Jooni non ɓe inni o Hiɗen anndira wo jiwo kadi o hellifaama, sabu honɗum? Si tawi o timmini duuɓi hellifeede ndin, hino yaha non haa telen 15 ans. Ɗum non haray ko hari jooni faykoy koy no hellifeede ado ɗum. Si timmi 15 ans no anndoroo ɗon, ma 16 ans, ma 17 ans, haa 18 ans. Si tawi ɗum non anndoraaki ɗon, hino anndoroo kadi honɗum? Sabu fuɗugol leeɓi ɗin ka ley nalki no mi wowliri ɗoo ni. Ma ɗum yaltugol maniyo anndaaɗo on kadi, ma fuɗugol leeɓi ɗin ka ley wuddu kadi. Wo non si tawi ɗii ɗoo heɓike, hay si tawi paykun kun, gorun kun, ma jiwun kun, haray ko duuɓi 10 o jogii, haray tigi tigi on, haray o hellifaama hannde kadi, ko en wakkil mo no o hoorira. Jooni non, ɗon masalan ka wonɗen ɗoo, haray ko sullete masala wonde ko haa 3 heures, ma ɗum haa 3 heures 30. Ma ɗum ñalle ɗen kadi huntoyaama o telemma 22 heures. Karamokooɓe ɓen haray hiɓe yorori, haray fayɓe ɓen ko yahayɓe ka lekkol. Hiɗen anndi kadi si fayɓe yehi ka lekkol, paykoy koy hikoy hoori créanayɓe problème moolanaaɗo. Haray karamokooɓe buy haray hino jaɓi, paykun kun hannde kay masalan alarbaaje ɗen, ɓay ko haray haa e midi ɓe janngata, o wakkilo o hoora nden ñannde. Ɗiɗaɓun ɗum samedi e dimanche on kadi, ɓay haray ɓe yaata lekkol fow, baaba ɓen etoo ɓe hoora nden ñannde. Ma ɗum jourje goo no hawrondir hara ko férié, lekkol yahataake few, ɓe hoora nden ñannde. Yeru ko heɓi ɗoo wo e nder lewru suumayee nde luttuɗen haray ɓe yoɓitoya. Fii honɗum wata yaw ɗon jooni kun inne bee kun hoora lewru ndun fap haa ndu timma, ɗum ɗon waawa wonde sabu kun yahay ka lekkol e ɗaanagol, hara kun faamataa hay e huunde. Ɓe waɗa enquête ji ɗin non, hannde kadi haa ɓe annda kun forceede fii hoorugol. Haray no waawi wonde sabu ka laamu ngun jaɓiti goo. Naa e hoore yiɗi meɗen. Si naa ɗum kan, haray ko waɗɗinoo si tawi ka meɗen Afrik ɗum wowlataake, haray ko hoorugol. Kono non enen ka wonɗen ɗoo, ko bee ndaaranen alhaali on e leyɗe ka wonɗen ɗoo, wattanen hakkil moƴƴa. A débrouillaade doy, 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 paykun kun heɓira seeɗa, seeɗa haa kun timmina. Mi sikkata haray ko ɗum non ɓuri e moƴƴude e diide tuma nde perruɗaa ɓiɗɗo maa on jooni ɓe jaɓi mo, haray hannde kadi hay kon ko wonnoo sintude ɗon alaa e heɓaade. Haray ko en wattan hakkil, haray ɗoo non ko ɗum ɗoo woni ko mi faami e mas'ala on. Si goɗɗo goo kadi faamoyi ɗum non, haray tigi ɗi omo waawi yeetaade yimɓe ɓen, haray wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Yo Allah hawrindin en e sawaaba. Ɓee ɗoo lanndi lanndal ɗumanningal seeɗa. Est-ce que hino sella ka goɗɗo hoora? Hiɗen anndi suumayee ko balɗe 30 maa balɗe 29. Est-ce que no hino sella ka goɗɗo hoora balɗe 31? Naam, goɗɗo no waawi hoorugol balɗe 31 hara ko suumayee. Masalan, sa humidii e leydi, a juulidoyii e leydi, hara ɗen leyɗe ɗon ɗiɗi, ɗe humidaano ñannde wootere, an haray waɗɗike ma. Imma ɗon hoora 31, ɗum hino waawa arde, maa ɗum kadi juula hara a timminaari, yiltoɗaa kadi yoɓitoyaa. Masalan, huma suumayee on Belgique ɗoo, hara ko hannde woni ko huma. Huma ɗoo tun, janngo non voyage, yaha ka meɗen Lagine. Tawa Lagine kamɓe ton nden ñannde ɓe humaano, ñannde Belgique hoɓi men. Wandi ñallal gootal woni hakkunde maɓɓe. Jooni non juuliraa ton. Belgique hoora 30, Lagine hoora 30, an non ko 31 hooroyta. Fii honno ñannde Belgique timminta nden 30, an haray nden ñannde Lagine no heɓude 29. A waawataa ñaamude leydi ka wonɗaa ɗon ɓe ñaamaali. Haray a humidii e woɓɓe, kono ɓe juuldataa ɓen, ko onon juulidata. Jooni non ko honno kay waata on ndi hoorirde 29 yoɓitoya? Si tawi a humidii ga jooni, masalan, Belgique ga, Belgique ɗoo, hara ko kamɓe sakkitii humugol. Yaha non Lagine, tawa Lagine adii humugol. Lagine non juula. A waawataa hoorugol kadi ñannde julde, ɗon kadi ko yaa juulido e maɓɓe haa gayna, yiltoɗaa yoɓitoyaa ñallal maa mankungal ngal, ngal ngal humidunoɗaa an e Belgique. Si ɗum non feƴƴii, est-ce que hino sella ka goɗɗo hoorida e leydi goo? Masalan, enen hiɗen jooɗii Belgique ɗoo. Ne waa sella ɗoo jooni, nanen Lagine hoori, enen kadi hooren. No sella ɗum ka? Sellataa. Ɓen waray ko ɓuri moƴƴugol ko hooridugol e leydi ka woni ɗon on. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko ɗum ɗon woni ko ɓe yamiri, ko ɗum ɗon ɓe wasii. Si tawi non leydi julɓe hoolaandi, ɓe inni ɓe yi'i, tawi hiɗen hooli, haray no sellana en, haray ka hooren. Amma si wonaa ɗum, leydi ka wonɗen on, si ɓen ɗon inni hoore, hoore. Si ɓe inni kay taƴe, haray taƴe. Haray ko ella moolanaaɗo ko nan ton ka meɗen, ɓe inna Ligue Islamique inni yo hoore, menen men hoorataa, men hoolaaki ɓen. Ɓe inni yo juule, menen men juulataa, men hoolaaki ɓe. Laa. Si yehi haa tawi ko ɓen non Allah jarribori en, hikkiiɓe yeeso, ɓen kadi haray ko hulooɓe Allah, ko karamokooɓe woni ton. Ɓe hulay Allah no gasa ñammingol jamaa on suumayee. Ɓe hulay Allah kadi juulingol jamaa on kadi hara lewru ndun lannaari, maa ɗum ɓe hoorina yimɓe ɓen hara suumayee daraaki. Haray si ɓe inni yo juule, haray ko yo juule. Si ɓe inni yo taƴe, haray si ɓe inni yo hoore, ko yo hoore. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko ɗum woni ko ɓe maaki. ɗofte yeesoɓe mon ɓen. Allah daali ko ɗofte Allah, ɗoftoɗo nula wa ulil amri minkum. Haray koye wattan ɗon hakkil moƴƴa moƴƴa, yo Allah hawrindin e sawaba. Haray fii kala non haray no hutondira, laamiɓe ɓen no hutiɓe ɓe laamiɓen, laamaɓe ɓen kan no huti lamɓe ɓen kadi. En tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah ittan en ɗum ɗon, addana en lamɓe fewɓe nunɗuɓe huloɓe Allah, waɗa en enen kadi laamateeri fewni nunɗuri hulore Allah, innahu waliyu zalika wal qadiru alayh. Si ɗum ɗon feƴƴi, ɓe landi ɗo landal ngal ɗi ngal ko ɓurata hewde kon ko enen wuuruɓe Europe ga ɓen, ɓe inni hon ɗum. Wo ko honɗum woni ñawoore on hoorayɗo kono o juulata? O hooray kono o juulata. Karamo ko ɓe meni wo korka makko kon haray hino selli, ko o hoori kon hino selli. Wo kon non haray o faggitike bakkatu ɓurɗo e kaanude e neɗɗo waɗɗo jeeno ma neɗɗo gujjo. Hooray juulata, bakkatu makko on no hulɓini ɓuri bakkatu neɗɗo jeenowo ma bakkatu neɗɗo mo wujjowo. Karamo ko ɓe goyini haray sellata, fi honum tugali l'islamu ɗen haray ko ɗe jowi, haray ko julde nden woni ko hikki yeeso e di korka kan. Yawmal qiyamati kadi ko julde ten adete ndaarede. Si tawi julde nden moƴƴi, Allah no yaafo ko lutti kon. Kono si ɗum ɗon boni, haray a goɗɗum ngo ala ka e ndaarede. Jono si tawi julde makko nden moƴƴaari, haray ala ko goɗɗum ndaarane, yo Allah subhanahu wa ta'ala o yaafo en tabintine. Si ɗum ɗon feƴƴi landal hikkingal ɗon ngal, wo ko honɗum woni ñaawoore, wo ko honɗum, ko honɗum wo ɓuri hoorugol ngol e taƴugol ngol si goɗɗo no voyage ude. Si ɗay sete yaagal, ɗa iwde ɗo yaha ka meɗen, ɗa iwde ɗo yaha Makka, kala ko wonɗa voyage ude e leyɗe ɗen fap, taƴugol ngol e hoorugol ngol ko honɗum e muɗum ɓuri e moƴƴude. Haray ɗo karama ko ɓen ɓe inni wo ko ɓuri e moƴƴude, al afdal on ko ɓuri e moƴƴude kon hakkunde ɗiɗi on ko taƴugol ngol. Sa hoori ɗon korka ma kan ka jaɓama. Kono noon taƴugol ma ngol haray ko ɗum ɗon ɓuri e moƴƴude. Fi honɗum, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki wo sadaka, ko sadaka mo Allah subhanahu wa ta'ala on okki mofte maɓɓe ɗen. Wo est-ce que non a jaɓay sadaka on? Si tawi a taƴi ka seteyagal ma, sabu ko voyage uɗa kon haray a jaɓi sadaka on. Si tawi noon a hoori haray sadaka mo Allah jaɓu jonno ma on kon ɗo wiɗa tigi tigi on a haton jina. Yo noon yo Allah dandu en, Allah jokkorde en sadaka innen en jaɓatamo. Si ɗum ɗon feƴƴi, ko honɗum woni ñaawoore, landal ɗuman ni nga, ko honɗum woni ñaawoore, on gorko yiiduɗo e sonna muɗum, ñalorma suumaye, hara hiɓe e voyage. O yiida e sonna makko, hara ko kamɓe ɗiɗo woni ko voyage di. Ɓe yiida non e mbaldi ñalorma suumaye. Ko honɗum waɗɗiɓe? Ɓe ni waray no sella. Fi honɗum neɗɗo wonɗo e voyage en inni ɗo joni haray horugol ngol waɗɗaki mo. Yon non ka sellani ɓe ɗon ñaamugol ngol e yarugol ngol, ko ɗon sellani ɓe kadi haray rendugol ngol kadi, haray Allah ala e muɗum, selon konngudi karamo ko ɓen, wallahu alam. Si ɗum ɗon feƴƴi, o haray ko honɗum woni ñaawoore, on lunnondirɗo e ɓeyngu muɗum, lunnondira e ɓeyngu mum, ma ɓe mowlindira ɗon, yaafo ɗon konngudi ɗin, haa maniyu yalta. Yaltana gorko on, ma yaltana sonnaajo on. Ko ɓuri heewde ɗon kono enen anndi ko hombo e maɓɓe woni ko yaltanta. O waray ko ɓuri sellude kon ɗon, Imamu Ahmad kanko ko inni, si ɓe fijii ɗon jooni, haa maniyu yalti e nder muɗum, haray korka makko kan taƴi, haray o taƴi few, o yoɓitoya e ñallal ngal. Karamo koɓe goo ɓe inni, o haray baraji ɗin ɗuytike, haray baraji ɗin ɗuytike, kono haray tigi tigi on, haray korka kan ka bonaari. Haray non ɗon enen ɗon wata e waɗu ɗum ɗon, haray ko ɗum ɗon ɓuri e labeede nani. Si on tigi non woori, haray yo woɗɗito sifa ɗin ɗon. Voilà, ɓe hikkini landal hikkingal ɗon ngal kadi, ko on ɗum woni ñaawoore mo yaltini ko wiyete ko masiyu. On anndi maniyu no ton, ko on ɗon lootante longal. Masiyu on ko so tawi on tigi heɓi tuuyo haa ɗan ndiyam ɓowruɗan yaltay ɗan ɗon, ɗan ɗon ɗan lootantaake longal, ko awra on tun woni ko lootete. Wo est-ce que no ɗan ɗon kay bonnay korka kam? Ɓe inni wo ko ɓuri e jiccude kon masiyu on e wadiyu on, ɗum ɗon bonnata korka kan, kono non no ɗuyta baraji on tigi ɗin. Haray kala non ko addata haa on tigi heɓa ɗin tuuyoji, ɓay ko miijitagol fii rewɓe, ma ndaarugol fii rewɓe, ma fijidugol e ɓeyngu mum, addata sifa ɗin ɗon ko ɓuri e moƴƴude, haray ko wo'itagol sifa ɗin ɗon, wallahu a'lam. Ɓe inni ɗo ko honɗum woni ñaawoore kadi, oɗo landi, o on neɗɗo, ɗum noon heɓa buy e meɗen, si on tigi hino wuyɓaade, ma hino sorkinaade, ka salligagol. Si a wuyɓaade ma ɗa sorkinaade, ndiyan nan noon feƴƴora haa hewtoya ɗen ɗon. Haray korka kam ka boni ka, ka bonaari. Haray ko adi kon taw Nelaaɗo sallam no maaki yan ɗuɗɗin yen sorkinagol ngol e wuyɓagol ngol, sina hara en hooru. Si tawi noon hara on tigi hara himo hoori, haray o sorkinike, ma o wiiɓike, wo fuutike mo. Feƴƴoroyi ton, haray hannde kadi hara o tewaaki, wo haray korka makko kan ka bonaari. Kono non naa dey ya waɗu kala tuma nde ɗonka kan tiiɗi, yaha ɗon e wuyɓagol ma sorkinagol, hara ko profitugol fii no goɗɗum feƴƴiroya ton, haray sellata. Si tawi woopitu ka wuyɓagol, ma woopitu ka sorkinagol, haray korka kan bonaari. Amma non sa tewi, haray korka ma kan ka boni. E landal hikkingal ɗon ngal, ɓe inni wo ko honɗum ñaawoore on gorko ma sonnaajo o hoori, ɗonka kan non sonji mo haa feƴƴiti. Tawi hannde kadi o ɗonɗaama haa tawi o waawataa tenugol, o yahi o yari. O tawa ɗo jooni so o yarata tun haray o anndaa si mayde nden ɓadaaki mo. O ko honɗum ñaawoore makko? Oɗo ɓe inni haray korka makko kan ko o hoori kon boni, haray ko waɗɗii mo hannde kadi ko kaffaara. No ɓe inni o kaffaara waɗɗaaki mo, oɗo ko waɗɗii mo tun haray hannde kadi ko yoɓitoygol ngal ñallal ɗon. Bi maanaa jooni a sonjike haa daande yoori haa tawi a waawataa tenugol, mayde ɓadike selon hakkille maa ɗen, a yahi a yari ndiyan hannde kadi, o haray ko waɗɗii ma hannde kadi, ko yoɓitoygol ngal ñallal ɗon, kono a wattaa kaffaara, a kontataake e tewiiɓe ñaami ɓen. Ɓee ɗoo ɓe lanndii ɗoo, lanndal hikkingal ɗon ngoo woni, wo ko honɗum woni ñaawoore on nennuɗo jeego juldaanduuje ɗen? Jeego, on anndi sen gayni hoorde suumayee, en hooray ɗon kadi balɗe jeego juldaandu. Jooni non on tigi retarda hoorugol ɗe ka juldaandu haa sabbordu donkindu naata. Ɓe inni o non hara ko o waɗani ɗum non kadi wo hara ko sabu nganto. Hara ko sabu nganto. Ɓe inni wo si tawi ko sabu nganto, haray himo mari baraaji wa hooruɓe ɓen ka juldaandu. Si tawi hara ko sabu nganto haɗi hoora jeegooje ɗen ka juldaandu, a hooroyi ɗe ka sabbordu donkin, haray baraaji hoorunooɓe ɓen ka juldaandu ko heɓata kon, an kadi ko ɗum woni ko heɓata. Wallahu aalam. Si ɗum ɗon feƴƴi, wo ko honɗum woni ñaawoore on welsindiiɗo, suumayeeje tati feƴƴiri mo, ɗe tati ɗe feƴƴiri mo, hara o yoɓitaade hay wootere. Ɓe inni ɗo, on non ko waɗɗii mo hannde kay ko yoɓitugol haa gayna, yilto kadi kala ñallal ngal o hoori, haray o etana ngal. En wowlino ɗum ɗon ɓaawo mum to, sifa ngal ngal lanndal ngal arino. E ngal hikkingal ɗon ngal, ko honɗum woni ñaawoore on mayɗo hara korka no fawii mo, korka suumaye, maa ɗum hara himo foduno. Himo innuno, masalan, enen wonɓe Europe ga, si Allah okkorii lan kaydi, mi hooray ñallal. Maa si Allah okkorii lan ɓiɗɗo, mi hooranay mo ñallal. Maa ɗum si miɗo e Afrique, o e moodi makko no ga, ñande mi yiidi e moodi a wo, mi hooray ñallal. Maa ɗum ñalle Allah okkorii lan kontora wo, mi hooray ñallal. Sifa ɗin o fodi Allah. O maaya non hara hannde kadi o yoɓitaari. Ɗum ɗo haray ko honɗum watte ɗo, haray ko waliyu makko o woni ko wooranta mo. Sabu kanko o fodi ɗon hannde kadi wonti wa korka farilla. Si ɗum ɗon feƴƴi, ko honɗum woni ñaawoore on sonnaajo e laaɓuɗo ñalorma suumaye? En wowlino sifa ngal lanndal o kadi ɓaawo. Si sonnaajo o ñaami haa e 10 heures, hari mo fiilaade nun, o laaɓiɗo non haa ɗon e fana, o aray hannde kadi ko honno sina yo continue o ñaama haa o haara tew, o prépare o fii janngo. Ɗo non haray mi fillito lanndal ngal moƴƴa. Si sonnaajo laaɓi ñalorma suumaye, haray ko yo continue o ñaama. Karamokooɓe ɗon ɓurɓe ɗuuɗde ɓen, ɓe inni wo haray hannde kadi, so laaɓi ɗon ko yo looto, o juula, o jogito, hara o ñaamitaari hannde kadi, o wartaray sabu teddingol lewru ndun. Ko ɗiɗo ɗiɗi woni ko mi annditi e fii muuɗum. Wo ko honɗum woni ñaawoore on sonnaajo laaɓuɗo kadi ko adii fajiri on feerude? O laaɓa adii fajiri on feerugol. Ɓe inni oɗo haray hannde kadi ko yo anniyo ɗon kisan, o looto, haray hannde kadi o hoora ngal ñallal makko ɗon, ko ɗum woni ko karamokooɓe yewti fii muuɗum. Ɓe inni wo, est-ce que ƴiiƴan ko wiyetee kon ƴiiƴan jagagol ngol, ko o perte ko heɓata sonnaaɓe ɓen kon, ɗum no haɗa sonnaajo hoorugol, kaa no haɗa mo juulugol, kaa no haɗa mo renndugol e moodi makko? Ɓe inni ko ɓuri e sellugol kon, haray ɗum ɗon waawataa mo haɗugol hoorugol, haɗataa mo kadi juulugol, haɗataa mo kadi renndugol. Naa ƴiiƴan fiilayirɗan wi'uɗen, naa ƴiiƴan jibingol ngol wi'uɗen, ko ƴiiƴan perte ji ko sonnaaɓe ɓen heɓata kon, hara ko ƴiiƴan boɗejan cos selbuɗan woni e yaltude, hara kadi hinaa sifa fiilayeeru ndun, ɗan ɗon haray tigi tigi on, ɗan haɗataa hay e huunde e dewe ɗen. Ko woni tun haray ko yo accu haa si leere juulugol ngol yoni, si a o salligo. Haray kadi ko yo accu kadi korka kan kadi, Haa ka fajiri on ɗon o fiɓa anniye on. So o renday kadi kanko e moodi makko, o yaha o laɓɓiɗe o, saanga ɓe rendata nden hannde kadi. Aray lanndal hikkingal ngal ɗon, est-ce que hino sellana sonnaajo wo nde o gollitirta lekkeele ɗen fii sakkagol règle ji makko ɗin, haray ka lewru suumayee, fii yo waaw hoorugol lewru ndun fop, hara o ñawlaaki? Ko ɗum woni lanndal ngal, ƴetta piqûre, maa ƴetta comprimé, hara sa ƴetti ɗum non a yi'ataa règle ji maa ɗin e nder lewru suumayee ndun, fii yaa waaw hoorugol few. Haray ko ɓuri sellude e konnguɗi karamokooɓe ɓen ɗon kon, ɓe inni hino sella, si tawi hara docteur ɓe, médecin ɓe, hoolaaɓe, ɓe visiti sonnaaɓe jo, ɓe ndaari lekkeele ko woni e ƴettude kon, tawata honno lorrataa mo ka ɓanndu, provokataa nawnaaje, bonnataa kadi rennga on fii jiidagol ngol, ɓee ɗoo ɓe inni hino sella. Ɓe waɗoy non conclusion ley, ɓe inni ko ɓuri e moƴƴude kon, ko ɓuri e moƴƴude kon ko yo accu ɗon, hara o ƴettaali lekkeele ɗen few. Fii yo non ɗan ƴiiƴan ɗan Alla inni yo yaltu ɗon, ɗan non haray ko fii laɓɓingol rennga makko on, haray ko ɗum Alla waɗani ɗum ɗon, Alla dagananii mo kadi taƴugol ngol ɗon kadi, okkii mo kadi kala waqtuuji ɗi o juulaali e nder on période ɗon. Haray ko ɗum ɗon ɓuri ko jiccude e konnguɗi karamokooɓe ɓen, yo accu ɗon haray hay so o ƴettaali lekkeele ɗen, ko ɗum ɗon ɓuri e jiccude. Si tawi non o décidi, tawa so o ƴetti lekkeele ɗen, empêchata hay huunde, o heɓoyta perte après suumayee on. Bonnata fii jiidi makko kin, lorrata cellal makko ngal. Docteur ɓe ɓen haray ko ɓe hoolaaɓe kadi, ɓe ni wo haray ella alaa. Si ɗum ɗon feƴƴi, ɓee ɗoo kadi ɓe lanndii ɗoo, wo ko honɗum woni ñaawoore ɗan ƴiiƴan yaltay ɗan ka hunnduko? No woodi woɓɓe non, so tawi ɓe gosike nii jooni, ƴiiƴan yaltay ka hakkunde ñiiƴe. Jooni non, est-ce que ɗan ɗon ɗan bonnay korka, ka ɗan bonnata? Ɓe inni ɗan ɗon bonnata korka, ko ton ɗan iwri, ko ton ɗan woni ka ɗan hootiri. Ko bonnata korka ko ko naati kon, wonaa ko yalti kon. Hay si tawi non goɗɗo waɗi kamoyre jooni, ƴiiƴan ɗan ɗan yalti moƴƴa, goɗɗan feƴƴiroyi nder ton, haray ɗum ɗon fuu haray bonnata korka kan, wallahu aalam. Ɓe ni wo ko honɗum woni ñaawoore gosoragol pâte ñalorma suumayee? Ɗum ɗo emo woni no ɓaawo to. Si tawi hara mo waawi contrôle de moƴƴa moƴƴa, hara jooni pâte on feƴƴata, haray gosagol ngol no moƴƴi. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, wo assiwaaku matharatun lil fami, wo ko laɓɓinay ɗum hunnduko. Majlatun lil basari, wo ko hentinay ɗum yeeso, mardatun lir rabbi, ko weltinay ɗum Joomi meɗen. Ɓe maaki nokku goo kadi, lawla an ashukka ala ummati, sinaano fii wata mi sattina mofte an ɗen, la amartuhum bissiwaaki inda kulli salatin, ma ɗum inda kulli wudu'i. Sinaano fii wata mi sattina mofte an ɗen, mi innayno ɓe salligo, saanga kala nde ɓe juulata, ma saanga kala nde ɓe salligoto. Haray salligagol ngol no moƴƴi moƴƴa non, gosagol ngol ɓuri e moƴƴude si salligo. Wallahu aalam. Lanndal hikkingal ɗon ngal, ɓee ɗoo ɓe lanndii, wo haray ko honɗum woni ñaawoore pikagol ñalorma suumayee? Pikagol ñalorma suumayee haray no jogii geɓe ɗiɗi. No woodi pikiirje goo no ton, ko ɗe remplacay ɗe ñaametee. Hara sa pikike pikiirwal ngal, an e ñaamirɗo ka hunnduko haa haari hiɗon fota. Ɗen pikiirje ɗon ɗe sella, ɗe bonnay korka. Si tawi non pikiirwal ngal ko wano penicillin, simple piqûre ni, hay huunde si wonaa lekki vitamine hoy tun, ɗum ɗon bonnataa hay e huunde. Ko non kadi woniri kadi neɗɗo kadi ƴettugol ƴiiƴan ñalorma suumayee bonnataa hay huunde. Wano ko ɓe ƴettata ɗum a kibhun gootun maa ɗiɗi maa tati fii waɗugol analyse ji ɗin, ɗum bonnataa suumayee. Amma non si ɓe ƴettii ton haa ɗuuɗi, tawi on tigi perdi contrôle, hannde kadi giilaama yani, hara ɗum ɗon hino waawi bonde korka makko kan, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Ko wano wa non kadi sonnaajo kadi sowiiɗo, ko o yahata ka gynécologue jo makko on, fii ndaarugol boobo état makko on, haray ɗen toro sonnaaɓe ɓen kala heɓayɗo feere, yo ɗaɓɓu gynécologue jo mum on, hara wona debbo e debbo, ko non ɓuri e labeede, ɓay hino waawi heɓaade. Sa heɓaade o labtaano, o waawi yaade nokku o, sa heɓaade ɗo waawi nokku ɗo, labtaaneeji ɗin hiɗi ɗuuɗi, ɗo wa awa ka meɗen. Haray ko ɗum ɗon ɓuri e di, e nde a yawde itta conci ma, hara yeeso gorko. Si tawi noon feere alaa hay huunde tun, haray ad-darurat tubihul mahzurat. Haray waɗir sabu ɗum noon, si tawi noon hinaa sabu ɗum noon, haray ko rentagol ngol, woɗɗitogol, haray ko ɗum ɗon ɓuri e moƴƴude, ko ɗum ɓuri e labeede. Haray si ɗum ɗon feƴƴii kadi, wo ko honɗum woni ñaawoore? Ngal lanndal on ɗumanni seeɗa. Ko honɗum woni ñaawoore sonnaajo, masala wonɗo e defude, est-ce que no sellana mo ka o ndaara si lanɗan weli e maafe on? Ii, ɗon noon haray hino sella, kono noon haray ko wattangol hakkil dey. Wata ndaaro ɗon si lanɗan weli ɗon jooni haa tigi tigi on maafora seeɗa. Haray ko ndaarugol si lanɗa weli, metto haa gayna, santa, weliima, welaari, tuttita. Nayo ɗum ɗon kadi feƴƴoy few. Ɗum ɗon haray hino sella. Ngoodi sonnaaɓe goo haray ɓe jogii expérience mo wolnaaɗo e muɗum. Haray si ɓe yii maafe on nii tun, ɓe anndi ko lanɗan embere jelu ɓe watta. Si tawi kadi ɓe guutii gokku nii tun, ɓe annday si welii maa si welaari, hara feƴƴoyaari. Ɗum ɗon kadi haray hino sella, karamokooɓe no jaɓi ɗum ɗon, wallahu aalam. No dagoo ɗum ɗon kadi. Haray ko honɗum ɓenni ɗo, est-ce que hino sella ka goɗɗo lootora saabunde ñalorma suumaye? Ii, no sella. A waawi lootoraade saabunde ñalorma suumaye, moƴƴa moƴƴa, poco pacanno, haray ko a wattan tun wata feƴƴir e budde maa ɗen wonɗe e ɓanndu ndun fow, hara naatiraali ka noppi maa ka hunduko maa ka kine haa hewtoy ka nder reedu. No lootorɗaa haa laaɓirɗaa woo, uuruɗaa woo, ɓay haray juma on hino ton, a lootanto lootoygol juma on, haray ella woo alaa e muɗum, kono non ko wattangol hakkil hara feƴƴaali. E ɓee ɗoo ɓe lanndii ɗoo lanndal hikkingal ɗon ngal, e ko honɗum woni ñaawoore moɗugol tuuta? Tuuta. Aray moɗugol tuuta bonnataa suumaye. Mi fillito, moɗugol tuuta bonnataa suumaye. Tuuta ɗen ko ton iwi, ko ton ɗe hooti. Hay si tawii non on tii mooɓindiri haa hunduko on heewi tef waɗi palaw nde wootere, haray waawataa bonnude hay huunde e korka makko kan. Kono non ɓay ko an jeyi tuuta on, tawon tigi fijiri siga ɗin piiɗi. Yo janto innde Allah, acca waɗugol ɗum ɗon. Haray kadi moɗugol ngol ɓuri e moƴƴude kadi e dii tawata ka on tigi jooɗi wonu tutta peceku peceku, a ñiddinay woɓɓe, maa ɗum no jogii miswaaru no tutta ɗum, maa woɓɓe yooɓoto hay pootihoy no tutta tun. Haray ko tuuta maa, haray ko an jeyi kadi, sa moɗitii ɗum, ɗum haray hinaa ella. Nanay no mawɓe goo no inna wo hartande, wo sa hartike, ka hartiɗaa ɗon wo haray ko gosi. Wo ko tuma nde tuttuɗaa o si wonata non durma hannde kadi. Tanki a tuttaari nde haray nde ñidda. Si nde ka hunduko ma haray ko an jeyi. Ɓe innay kadi, wo toni maa ɗin ko ɗi ñiddi wo, ko ɗi ñiddi wo, ko ɗin woni ko muytata, ko ɗin belƴinotoɗaa, parce que ko ɗin ɗon woni ko jogiɗaa. A waɗaa kadi tuuta on ko non kadi ko ɗe ɗuuɗi wo, ko ɗe ɗuuɗi waawataa bonnugol. Lanndal hikkingal ɗon ngal, wo est-ce que hino sella ka goɗɗo waɗito parfum ñalorma suumaye? Hii, hino sella ka goɗɗo urnito haa moƴƴa, kono non hara naa ko wiyetee kon al-bukhuur. Bukhuur on, ko ko ɓe ƴettata, ɓe waɗa furnohi haa ɓe gayna, ɓe ukka ton, ɓe sunna, wona curkiwi molnaangi, on tigi waɗa ngin ɗo ni ka conci mum, maa ka ɓanndu muɗum, hino ukko neeɓa e conci ɗi moƴƴa. Si on tigi no hoori, wata waɗ ɗum ɗon. Amma non ƴettugol parfum hoye urnito, maa ɗuma déodorant waɗa ka ley nalki, maa nebbum wujo haa moƴƴa, hara ka yarɗa wo hiɗa uuri, wo ɗum ɗon haray ella alaa wo e muɗum. Wo si goɗɗo ñaami yari ka ñalorma suumaye, ɗum ɗon en wolino ɓaawo ga, haray ella wo alaa e muɗum si tawi hara o yejjitu. Wa akhiran, lanndal sakkitoral ngal ɗo, yeru ɗe ɗe mi jogii ɗo, wo haray ko honɗum woni ñaawoore hoorugol jeegooje ɗen ka juldaandu? Ko honno ɗe gerdetee? Hoorugol jeegooje ɗen ɓenni ko ɓuri e moƴƴude kon, ko ɓuri e moƴƴude kon ko jokkindirgol ɗe. Jokkinira no suumayee on juulira, watta ɗon kisan jeego juldaandu. Ko ɗum Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, kala hoorɗo suumayee haa gayni, watti ɗon jokkiniri ɗon jeego juldaandu, baraaje makko haray hino fota wa hooruɗo hitaande. Haray ko ɗum ɗo wonnoo ton, haray inchallahu mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala on, ko jaabiimi ɗo fof, si tawi ko ɗum ɗo woni sawaaba on, yo Allah nanin on, faamina on, newna on waawon gollitirgol. Si tawi faljere no e muɗum, ko seytaane woni ko faljini lan, haray inchallahu miɗo tori Allah wata o faamin on wonaa feere sakko waawon gollitirgol. Haray inchallahu janngo hiɗen mari yewtugol yewtere fii toujours fii ko yowondiri fii suumayee on. Kono haray ko partie goo, no woodi ton yimɓe tato huɗaaɓe. Ɓe Allahu on huɗi, malaa'ikaaɓe ɓen huɗi, Jibril huɗi, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam huɗi. Haray ko ɓen yewtoyte fii muɗum janngo. Yo Allah dandu en, en tawneede e maɓɓe. Yo Allah waɗu en e duwanaaɓe ɓen naatoyayɓe aljanna. Haray wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray en janngo, si jon janngo jaɓi, hara ko ɗum woni ko hilna. En salmini page meɗen, en musiɓɓe meɗen fof ka laawol kisal ɗo. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.